Huulannde wootere nde bukanɗe seertuɗe. Huulannde wootere nde bukanɗe seertuɗe. Bismillahi rahmani rahim. Leggal ngal binndeere wootere no waɗi calɗi huccuɗi. Salndu bee no mari caloy calum bee rimi dimɗe. E hara dimɗe ngal leggal laatike dimɗe sertuɗe? Kaa no serti mbaadi maa dakamme majje. Awa ɗii binndi no woodani heɗannde taskotooɓe. Mbaɗɗateeri wootiri ndi duñanɗe sertuɗe, kawtide teemeɗɗe e nder saare fii noddannde wootere. No nodda, kono no jinngana kawtital mum e hoore ŋallinaare. Mo kala no fiɓi haɓɓitii ko kawtital mum tun jokki soobee. Ngaynguuji no yiiloo e ɓerɗe gomɗinɓe, seytaani no coowoo hakkunde ɗee ɓerɗe lurruɗe. Himo weeɓitana mo kala ellaaji ɓeya luttuɓe, ɓe loŋindira ellaaji haa ɓe wonta ko ɓe ayruɓe. Sukaaɓe no tewtoo mo ko baaɓe ɓe ɓerɗe lurruɗe, ɓe aawa ngaynguuji hakkundeeji maɓɓe, ɓe yejjita wonde Lislaamu on ko ronande maɓɓe. Si fow añindirii ko hombo noddetee? Si en sertii hollee lan ka fottetee? Kori yo accee yurmondiren, ɓantugol konngol Alla ngol wona huulannde men. Ngayngu e haasidi wona ko riiwuɗen, yurmeende e giggol wona ɗoworɗe men. Si a miijitii, ko miijitagol haa miijo lugga, ko si a wullu, ko yuppugol haa gonɗi ɓeeɓa. Kono doo wonaa haa ɓernde wewla. Annasaara ko worɓe waasaaɓe diina, wano Lislaamu woniri hannde diina waasaaka worɓe. Tinndol no ka Engele, wonde si en jogondirii daroɗen, si en sertii yanen. Miɗo noddita ɗen kawtide diina ɗe mi lintataa, e ɓen karamokooɓe tedduɓe ɓe ronkataa, e ɓen lamɓe nunɗuɓe ɓe tooñataa, yo ɓe ɓeydu nden wakkilaare maɓɓe nde ɓe anndiraa, no mojobe e kawtide diina e pulaaku no nantondira. Ɓaawo yettoore, hiɗen toroo Alla yo ɓeydu tabintinde hakkundeeji men yurmeende.